Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe jeygol Plaku TV mi silminake dow moɗon mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fulum derrawo moɗon Adamu Haruna. Hande bo min galdani en be tindinore hesre dede ko larani hala application ji ɗum dede sadirmaji ɗi ɗuɗɓe nder moɗon giɗata yake feere a tawan aɗon naftira be application aɗon naftira ngam banta jam Allah sey yande feere weta si a tawa ɓe mbima dede nder maga ko wati a war ha nasta jotta kam sey ɓe holluma sey a waɗa updating maga ma bo a waɗa mise à jour habda ha waɗa mise à jour ma ɗo ɗum salo waɗago e ko nandi be majum ni ko a anda lawol ngol a tokkata wanna ɗum mise à jour dalila majum hande min gaddani en tindinore lawol ngol a tokkata wanna kala application maɗa fu mise à jour kala application je marta haje fu a wawan a nasta ɗaɓɓita application to ɗaɓɓitita waɗugo mise à jour ha balɗe calinode min tindino ɗum dede sakiraɓe wonduɓe nde wondaɓe nder groupe jamin je WhatsApp amma ɗon ɗuɗɓe ɓe gona nder groupe jamin ma woɓɓe feere nasti nder groupe ji man ɓawo ɓawo woɓɓe feere bo ɗum watani min hakkilo dede ha YouTube ɓe gona nder groupe ji mi andi bo ɓe ɗon guida ɓe saɗinmaji may ɗuɗɓe nder moɗon bo ɗo peƴnanami jamde lawol ngol useni mi tokkata mi waɗa updating ma bo mise à jour WhatsApp kaza ko Facebook am ko e ko nandi ɓe majum ni yake feere a tawan téléphone maɗa ma ɗo naftira ɓe maga a tawa nga ɗo ɗaayi nga ɗo teddi ko a nasta YouTube ko WhatsApp an ka tawa ɗum ɗo ɗayini téléphone maɗa ɗo ɗayi anda ɗum e ɗayni ɗum a anda acci application ji ma ɗi ɗo ɗaɓɓita wannego mise à jour to application ga ɗo ɗaɓɓita wannego mise à jour bo sey a yawa wannanga mise à jour heɓa téléphone maɗa a yaha nga ɗo yahanma sosai nga ɗo ɗiggi wala ko yaluma ɗuɗɓe nder moɗo yake feere ɗo guida ɓe probléme ji man wiya to miɗo naftira be téléphone am ɗum ɗo ɗaya mi wara mi nasta WhatsApp mi mema dow WhatsApp may ɗo hedde ko ɗum maɓɓito ne heɓa mi wara mi mema dow numéro goɗɗo hedde ko ha mi wolwanamo ma an kam ɗum maɓɓito ɗum ɗo ɗaya a tawa application ji maɗa ɗi fuɗi to ɗaɓɓita waɗanego mise à jour anda waɗanaɗi mise à jour ngam may hani mi fu anda lawol ngol tokkata wanna kala application ji muɗum mise à jour na WhatsApp be Facebook be Instagram tan kala application ji anduɗa woni nder téléphone maɗa je naftirta fu a wawan nasta gaɗana ɗum mise à jour ngam may ɗo kanjum en gadi en tindina ha en kolla sakiraɓe no gaɗirta ɗum mise à jour ko updating be anglais mise à jour be français e ko nandi be majum amma hedde ko nasti nder vidéo may ɗo miɗo tororo dede ɓen ɓe abonay no haccen amin ma bo to hande on arande maɗa larugo vidéo ji amin ɗi jeygol Plaku TV laaru seraɗo ngal jungo maɗa ñamo a yiyan bindi boɗeji ɓeɗo bindi abonné ma bo subscribe a habda a mema dow bindi man ɗo a laari garti ɓaleji si a yakku ngel feere banta lenguru a mema dow magel kon gartan hankon tan on se mema ngel may ngel ɗo ɗo to onon hokkatama kala nde min gaɗi vidéo fu ɓe nger wonete message ɓe kulma jeygol Plaku TV ɓe gaɗi vidéo kesum heɓa dede a yi min ɗon gaɗa vidéo ji ɗuɗi yake feere a tawa min gaɗi vidéo ngol salake a abonay a anda min gaɗi ngol a loro a ƴamtomin ngol bo min artino min gaɗi vidéo may ɗo ngam may komin ɓe abonay fu ɓe kabda ɓe abona to a abonino bo min ɗon toroma habduta sala to a laari vidéo may ɗo a waɗa like ma bo a haɓa ya les seɗɗa ɗon a wanna min dede commentary dede encourage tamin ko nde min ɗon toro min ɗon mbiya to min gaɗi vidéo may ɗo mi andi ɗum ɗo fottana on ɗuɗɓe nder moɗon yake feere min ɗon toro min mbiya usen to min gaɗi vidéo ɗo kabde gaɗe commentary on gaɗa like bo ngam to on gaɗi commentary ɓe like non watta dede YouTube hamɓe bo ɓe publia vidéo may ɗo ɓe daynagol dede ha babal goɗɗo mo taskakino larugo ngol fu dede wawan ngol yahana ɗum larangol amma to min torake noon may ɗo ɗuɗɓe nder moɗon gatta like may ɗuɗɓe nder moɗon gatta comment min ɗon giya yimɓe ɗon lara vidéo ji man ko ɓurata yimɓe 100 ko 170 si a tawa ɓe gaɗi like man ɗo ɓura yimɓe 100 to kabdi ɓe garta comment may salda yimɓe 10 e kaza a tawa a laari nden bo a tawa goɗɗo lortake wari ƴamtake min e kaza kan no warete ngam may ɗo sakirawo aɗo naftiro be vidéo ji amin aɗo nana belɗum maji ngam may minon bo to min torakema hunde habdu useni ta salan bo walanayi min ɗum ngam heɓa en ballidira min giɗi dede kala nde min gaɗi vidéo fu YouTube habda kam bo pibjanamin dede vidéo ji ma heɓa ɗi dayo heɓa ha min kaɓade min keɓa dede YouTube jaɓa cen amin man ɗo to YouTube jaɓi cen amin man ɗo ni a yi kugal may ɗo ngal ɓedda yahugo yeeso ɗuɗɓe nder moɗon ɗo ƴama min application je tindinoje min giɗi min gaɗa noon vidéo ji feere feere amma min ngala jotta bawɗe waɗango on vidéo ji man ɗo ngam dede yugo abonné ma amin famɗi min kewtawi masayi je min gaɗanta on vidéo ji may ko mbi min gaɗay ɗum ma ɗum waɗatako to dalila majum min ɗo toro on kabde abonné partage link man ɗo e ko nandi be majum nder groupe ji moɗon je WhatsApp heɓa yimɓe ɗuɗɓe ngara abona heɓa dede min gara min keɓa dede sembe no min gaɗiranta on vidéo ji ɗi marɗon haaje e application ji tindinoje feere feere be fulfulde ngam may ɗo mi tammi noon may ɗo ɗum ɗo fottana on ngam may tami ɗiɗanon surutu e ndilu nder vidéo man ɗo gen dede no kattanmi salorago yawwa sakiraɓe arande man ɗoni to a waɗi en mbi a nasan a yaha wanna ɗeɗi application ji maɗa mise à jour en tindina lawol ngol a tokkata wanna ɗo application ji maɗa mise à jour heɓata téléphone maɗa waɗa ko ɗayugo e ko nandi be majum haɓata application feere bo haddad majum wata an a anda warta ɗum wilo sey to a ɗaɓɓiti a télécharge ma bo sey to a ɗaɓɓiti a yerɓi arande man ɗoni to a waɗi a nasan ha play store maɗa mi andi moye fof andi play store jotta kam on bo play store to a waɗi a nasan nder play store maɗa banni ɓawa to play store maɗa maɓɓitanake ma waran babal windugo ɗo misalu moye fof andi babal windugo to jotta ha en ponda ɓe waɗa mi holla on dede WhatsApp to ko WhatsApp ko application feere to ɗaɓɓita waɗanego mise à jour jotta misalu to a yiɗi a fama kullum a yiɗi a wara a lara WhatsApp maɗa ɗaɓɓita waɗanego mise à jour nako ɗaɓɓitita a wawan gara binda WhatsApp jotta nda ɗo déjà WhatsApp windake mi tammi on dari se a mema dow WhatsApp may
alari de dum mabbitani am WhatsApp mai da dum alari no dum waddani am dum holli am do ouvre tan mi mema tan mi mabbita do WhatsApp mai do to WhatsApp ma ngada bitai wala nego mise à jour mi tamiri on dari dum WhatsApp Messenger dum holli am ouvre tan wala ko yali dum be wanne go mise à jour to WhatsApp do ngada bitai wanne go mise à jour to yetta to en lortoto no binden misal ko WhatsApp business mi do mari WhatsApp ji fere nda WhatsApp business mai ma deja na dum do dum wadi mi tammi on dari mi memano do WhatsApp business memugo do WhatsApp business sadi nda dum holli am mise à jour dum do dabita wala nego mise à jour to telephone ma da be anglais woni ma alaran be do vindi update to waɗi a memi dow mise à jour ɗo ni a yiyan ɗum fuɗɗi tarago ɗum fuɗɗan limugo diga go ha yahugo temere ɗum waɗa mise à jour to ɗo ko da nasti WhatsApp ma a tawata nga ɗo ɗayi yake fere tawan goɗɗo nasti WhatsApp muɗum ɗo yiɗi yermana goɗɗo message a tawai ɗum ɗayi jotta accu mi yami holla on to a yiɗi a lara deydey bo na ɗum WhatsApp tan ko Facebook tan e ko nandi be majum ko Instagram marɗa haje a wawan a winda Instagram to a windi Instagram da ɗum ɗo ɗum waddanima a lari nda Instagram am fu e ɗaɓɓita waɗane ko mise à jour mi waɗanayi ɗum mise à jour to jotta en gaɗo a yiɗi pama deydey kala application ɗaɓɓito a wanna ɗum mise à jour fu lawol ngol a tokkata waɗa se a wara nda alama ɗo ni ha alama toɓɓuɓe ndidon taton ɗo se a wara a mema dow makon banni ɓawo to a memi dow makon a wara ha chatol alandewol ha ɓe windi mi kuje ɗo mise à jour application se a wara a nasta dow majum banni to a nasti dow majum ɗum waɗan recherche yake fere ɗum wawan ɗum neɓa rena ɗum waɗa recherche ɗum waddonete application ji maɗa ɗaɓɓita ɗi gadanaɗi mise à jour jotta nda application ji ɗiɗi giɗon diga nda Facebook, Chrome, Messenger, nda ɗum an kam ko nandi be majum nda an kam application ji ka fere nda Instagram e ko nandi be majum da ɗum fu ɗum ɗo ɗaɓɓita mi wanna ɗum mise à jour nda application ji ɗaɓɓitoji mi wanna ɗi mise à jour nda a larin nda WhatsApp business mai da ɗum nasti WhatsApp business mai to ɗum hollino en ɗum ɗaɓɓita waɗa nego mise à jour ɗum nasti nda Snapchat nda Shazam nda Orange et moi nda Jumia ɗiɗo ɗo fu ɗum application ji ɗi mi naftirta amma ɗi ɗo ɗaɓɓita waɗa nego mise à jour min bo mi waɗanaɗi mise à jour to ɗo watta ko mi nasti application mai ɗo mi tawai ɗum ɗayi to jotta to a mari haje waɗangoɗi mise à jour ɗi pat maji sai a wara nda dow ɗo ha ɓe windi tout mettre à jour a lari ɗo to a memi dow majum ni ɗi pat majji ɗi gandanto hoore maji mise à jour ma bo mi updating a yiyan ɗi puɗɗan gotel ɗo lima amma sai a tas ko wakkati a waɗanta ɗi mise à jour ɗi pat maji kam a mara connexion ngam mise à jour mai ɗo be connexion ɗum yarata to jotta en gaɗu a yiɗi pama de application ji gonɗi e téléphone maɗa ɗi fu bo installe ɗi e téléphone maɗa ɗi naftirta a wara nda liñol ngol ɗiɗaɓol han waɗa nen alama ɗo sai a mema dow majum jotta nda ɗo ɗum fu ɗum application ji gonɗi nder téléphone am ɗum naftirta jotta nda application ngel je all football ɗo a lari hangel ɗo ɗum hollay am ouvre tan hangel ngel ɗaɓɓitayi waɗa nego mise à jour amma to a waɗanno a lara nda application ɗum kanjum ɗo ɗum holli yeso majum mise à jour to a yiɗi to ɗum application gotel giɗɗa waɗango mise à jour sai a wara misalu banta ngel mai ɗo ha ɓe windi mise à jour ha yeso magel ɗo a wara mema dow mise à jour mai tan a yiyan ɗum fuɗɗi tarago e ɗum lima to nda application ji ɗo ɗum pat ɗum application ji deydey gonɗi e téléphone am jotta ɗi mi naftirta nda ɗiɗo ɗum application ji ɗuɗɗi to en gaɗu wot application am meɗuno télécharge ugo ha téléphone maɗa a wiliga ngal Play Store a yiɗi a heftanga ko a yejjiti inde maga ko nandi be maga kala application a meɗi télécharge ugo ha téléphone maɗa fu to a wari nda ɗo ha mi waɗa nden alama ɗo to a wari a nasti dow majum ɗum waddonete deydey application ji man ɗi fu nda ɗo ɗum fu ɗum application ji deydey ɗimi télécharge nomi e wili mi tammi on dari nda ɗum ɗo nda ɗo ɗum fu ɗum application ji ɗi mi télécharge no deydey ha téléphone man ɗo mi meɗino installe ugo ɗi mi naftiri mi wili ɗi min tammi on pami kay na téléphone ngamay tan ha adresse mail maɗa email maɗa gongel dow téléphone man to ni ha meɗino télécharge go application e email mai en andi ko ɗum fu jotta be adresse mail naftirta kanjum watta mi wiya ko moe fu maɓɓita adresse mail ɗo ko ɗum na ha téléphone wa ngamay ko ɗum ha téléphone wa feerewa amma ɗum adresse mail mai hangel naftirta application ji mai ɗi pat ɗi ngara nda application ji mai mi tammi on dari jotta to en gaɗu nda application ɗo deydey je télécharge go kuje ɗo e vidéo ha Facebook to ɗum fottaniyam mi waɗa mi mema ɗo installé ɗo tan ɗo on lawol koyngol ngol mi tokkata mi installa ɗum e nonnon ɗon application ji goɗɗi bo kanji bo ɗi keɓata ko ha Play Store isin GB WhatsApp jotta to on gimi nafsi ɗo ɗum waddanayi en GB WhatsApp misalu nda GB WhatsApp ɗo nder application ji am e hanga bo lawol ngol e tokkata wannanga mise à jour isin application ji ɗi keɓatake ha Play Store to kanji ɗo to nga ɗo ɗaɓɓita waɗanego mise à jour na sei to a ƴamiga ma to a nasti ɗum hollete update now on ko télé mise à jour ni an kam to a nasti application mai nonno a nasti nga waddonete bindi feere ɗuɗɗi a laran ɗum hollima update ma bo mise à jour to diga wakkati mai sei a mema ha ɓe windama update mai ma bo mise à jour mai ɗo to a clique dow majum ni ɗum yarete Google sei a taski to bo ɗum a dilla les ha tawan ha ɓe hollatama mise à jour ma bo update now sei a clique dow majum a yiyan ɗum fuɗɗi télécharge ago ɗum ɗo dilla ha ɗum hewa mbiya ɗum nga installake wala ko yaluma a tammo nga waɗani application ji maɗa mise à jour deydey ko gewtudunoɗa be himɓe ko ɗum sanjoto ko hunde fu dillay ɗum dillata ɗo waɗa e téléphone maɗa a naftira be maga nga ɗo ɗiggi wala ko yaluma e gaɗayi ko nandi be majum mi tammi on pamaniyam sakiraɓe ngam mai ɗon lawol koyngol ngol tokkoton gadon ɗum yawa sakiraɓe mi tammi on daari lawol koyngol ngol on tokkata on gaɗa mise à jour kala application woni ha téléphone moɗon fu diga application mai ɗo ngaɗo ɗaɓɓita waɗanego mise à jour na sei to date maga wati ba ngam to date maga wati ɗo
ay dum arta dum salake fay ma dole se to alide télécharge ma bo se to goddo herbani may ko nandi be majum amma to ado tokki ko nde ado dabbita banta min tindima ha bawo do ado lara application ji mada mardi haaje wada nego mise à jour ado wanna di mise à jour min tindini en be lawol ngol tokkata ko da wino application ha téléphone mada fu ala lorto nda keftanga mi tammi video ma do ngol fottani on usen to video ma ngol fottani ma tay jito do go like sera ngal jungo mada nano alara ha be windi partager don bo ha chaka ma bo be do windi ciari to téléphone ma be anglais woni amema do majum alara no waddani ma WhatsApp Facebook e onandi majum awana cliquer do WhatsApp de da yerba dum der kala groupe ji gonda fu liam man do heba derirabe dude hambe bon to ko ngara ndara video may do tay jutu sen yago babal les babal commentary yambe windi babal commentary a windana min de ko a windi fu de je be data encourage ko min heba de YouTube bo publier na min video ay batta min tori on banni be video ngol min gerbi bawdo bo de ko larani hala pilotage WhatsApp e ko nandi be majum min matini fuddi de wadugo hakkin WhatsApp himbe be lara de ko gewtita be himbe ko do wan bloquer de numéro mala ko nandi be majum min kokki numéro ji amin da numéro ji ma do min lorto min ko kawndi on gi numéro ngota mal numéro amin Adamu Haruna numéro ngota bulu numéro Salih Hassan on bawe matu ko min do maji min gecce on de nda ko goddo hokkata nda ko yobata dum hunde sedana dum hunde fere burna sembe a heba protéger WhatsApp mada arena dum a siwtota goddo lara de série ji mada ko gewtita be himbe ha ma wawa yaade de wada hunde fere hallude be de numéro mada ngam to hosi numéro mada on naftira be majum man anda wawan hosa hunde fere de nyiddunde ma yerbana himbe mada ko video ko photo to yerbani be dum bodo dum an yerbi dum photo profile mada dum numéro mada kala mo ko awi goddo na dum an yerbi dum wala jabana dum an yerbi dum ayaay wonni tani mana ngam habdo an nadum kode may diga joni ma totirbe amin ko Salih Hassan ko min Adamu Haruna min tammi yerba ngoma kode man de e video musamman de ndano warata dum ngam may do yetti on de drabe min sakira modon Adamu Haruna. Assalamu